Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur, on jaaraama fota. E ɗo no woodi toɓɓe ɗiɗi ɗe mi faalaa lannditaade. E sookeeje hajji en, inchallah, eɗen anndintina jamaa on fof. E kala faalaaɓe lanndagol, hino waawi waɗde étoile 61, ɗum woni *61 hoodere 61, inchallah. E naam, docteur, haray ko hella ko maakuɗon fii ko téléphone ji. Mi jonnon ɗo misal. E jooni goɗɗo yaha ɗo ƴettoya, ɓe jonna mo téléphone e numéro on fof nde wootere. E no wiyde abonnement ga. E ɓe inna a yoɓay 30 euros par mois. Haray e ko ɗon mi faalaa yo yiltano lan ɗon seeɗa. Fii yo mi faamu ɗon ɗen, so tawii ɗum ɗon kadi mi nanii ɗon maakare dagaaki. E ɗon téléphone on, par exemple, wano jooni wiyen iPhone on, hara téléphone on no kuti wano 1000 euros, kono ɓe ñawline ma ɗo, ɓe nayi nder duuɓi ɗiɗi contrat on. Hara e internet, noddugol, SMS fof, hara ɓe na fof e téléphone on 30 euros par mois. E ko ɗum ɗon mi faalaa yo laɓɓitana lan ɗon seeɗa. Jooni so a yahii, jooni ɓe téléphone o kamɓe jeyi mo? Ii, téléphone on kamɓe jeyi, numéro on ko kamɓe jeyi, ko gollitirtee kon ton kamɓe jeyi. An ko yoɓata o ko wano 30 euros, ɓe waɗa contrat on fii duuɓi ɗiɗi. Masalan, goɗɗi goo no ton hara ko 20, goɗɗi goo no ton ko 25, ko misal tun mi jonni. Kono hara kamɓe jonnete téléphone on, e ɓe yetto ma kadi a nodday numéro ji leydi ko wonɗaa ɗon fof, kala mo faalɗaa, a waɗay SMS, sifa ɗin piiji, so a yaltii ga kadi a yehi wano Europe nokku goo, ɗa waawi mo consommude kadi. E nder duuɓi ɗiɗi, si duuɓi ɗiɗi ɗin timmi, hara téléphone on a jeyi mo. Kono noon ko sotta kon noon téléphone on, an tigi so a calculoyi, a taway haray c'est un peu lourd. Mais haray, bon, ko ɗum ɗon mi faalaa yo laɓɓitan lan ɗon seeɗa quoi. Tawi faaminike. Ah, ɗon ko ber ko mi faami kon e yewtere ma nden ko ɗum ɗon no dagi jooni. Toon tigi o ñawli, anndi ñawlagol marchandise. Ara ko on tigi ñawlori kon ko prix on no toowi ɓuri so tawi ko cash. No dagi, ani sella jooni téléphone, hara jooni so tawi ko ya yuɓɓe ɗum cash, fii on téléphone e internet toon e ɗum an fof, masalan ko 1000 euros. Hara ko ɗum si ko cash mum. Ɓe ñawlira noon ɗum jooni ɓay ko seeɗa tan ɗa yoɓirde e nder duuɓi ɗiɗi ma hitaande. Ngon tawa yahoyay haa wano 1500 euros. Naam. Jooni iɗa anndi si ko cash, sa itti 1000, ɗum ɗon fof a henndoto kisan. Kono noon ɓay ko yoɓirgo seeɗa seeɗa ko tere 1500, hiɗa anndi. A suɓike a ƴetti 1500, on no dagi. Bi maana, no sella jooni kam ara ino la yeeyi ɗo téléphone ji. O ɗo iPhone. Mi innama si tawi ko ya jonnan jooni jooni cash ɗo, ko 1000 euros. Si tawi ko ya ñawlo mo ɗo haa lebbi tati ma hitaande yoɓira seeɗa seeɗa, ma hitaande nden si timmi adda fof nde wootere, ko 1200 euros. Donc, inna a jooni a ƴetta ñamaande, a ñawloto mo. Fotten wonde a ñawloto. Ñawloɗaa mo yaha. Yoɓiraa no haaldirɗen noon, si ko seeɗa seeɗa, ma si ko tuma délai on hewti yoɓa fof nde wootere, ɗum no dagi. Ko woni, honɗum woni dagataako ɗon e on mbaadi ɗon? Mi innama hino si ko cash, ko 1000 euros. Si tawi ko ñamaande, ko 1200. Inna gasi jooni, o téléphone ɗo mi ƴettii mo. Kono jooni ko honɗum e muɗum mi waɗoyta jooni habbola seeɗa, mi yaha mi diisinoya ɗa ɓeyngu am, ma mi yaha ɗa mi miijito. Certain hara mi anndaali ko honɗum e prix hombo e majje ƴettuɗaa. Ko cash on, kaa ko nden on. Ɗon hara dagataako. Ɗon woni bay'ataani fii bay'a. Ɗon hara dagaaki. Kono si en fotti e goɗɗum e mun ɗon, si sertuɗen, hara ino dagi. Laalla ko ko wiɗaa ɗo no dagi. Ko honto ko nannditata e muɗum ɗon woni mas'ala yeddondiraaɗo moƴƴi non. Mi anndaa si Europe no woodi, kono wona Amérique no woodi. Jooni, ƴetta suudu, wona e mayru, mi maana, an e joom mayru fayda haldon, wonde ko yiɗa wonde ɗon, yoɓira seeɗa, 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 haa tuma hewtoyi, fayda wonoyi a yoɓi mo o hendike coggu suudu ko danno fereji, ko danno kon fof e bénéfice e muɗum, suudu ndun wontane. E ɓe inna al istijar al muntahi bit tamlik. Ko fuɗɗorno ko location. Yahoya haa wontoya jeyal. Masala min nama jondu suudu ɗo wonu ɗo. Lewru be lewru a yoɓay 500 euro. Si a woni ɗo duuɓi 10, hiɗa yoɓude e lewru be 500 euro, haray suudu ndun wontanima. Yarli ɗon ɗon haray no dagora non ka dagorta non ɗo karamokooɓe mo ɓe no nangi seeɗa sengo no pooɗa. Ɗo yeddondira moƴƴi non kono haqqilla min no yaadi e wi'uɓe haray hino dago. Fii kala fayda woni e findeeji ɗiɗi e nder fii huunde wootere. Finde goo ko ijar, location. Finde goo ko bay, ko ngeygu. Kono ko ɓuri feeñande lan kon ɗum haray hino dagori non. Naam. Aywa, docteur, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Naam. Aywa. Ɗuma toɓɓere ɗimmere nden ko fii ko naɓugol ɗo mbuuɗi. Miɗen mari ga kadi woɓɓe wano jooni ɓe naray kamɓe ton ɗen e musiɗɗo maɓɓe on waɗa e Orange Money. Masalan, min ben an ko Kindiya woni. Mi jonna mo ɗo 100 euro, tawa seenagol maɓɓe ngol Konakiri wona e sonja seeɗa. Mi inna yo waɗanan ɗi par Orange Money. Yarli ɗon kadi no dago, parce que si o jonnay ɗi Kindiya, hara ko mbuuɗi ɗin o jonnata ton, ko ɓe yahanta ɗi ɗon ɓe heɓata euroji ɗin, ko franc Guinée ɓe jonnata ɓe. Jooni noon mi yeeto o ga, min naɓa siɗɗo ma o waɗa e Orange Money, jooni min ko mi faala ko yo waɗanan Orange Money. Hara ko e hoore ɗum mi jonniri mo ga mbuuɗi. Ɗon kadi haray naati e ko riba ka, haray ɗon naataare ko riba. Haray fof mum ɗon naati ka riba, sina hara immina goɗɗo o ara, ma halfina goɗɗo yo ar, o hendo taw, o hendo dollar, euroji ɗin haa o gayna. O sensa ɗi kanko noon, o watta ɗi Orange Money, o naɓana ɓe ɗi Kindiya. Aywa. Kono sina so tawi jooni ko on, oɗa kadi fayin ko kanko woni e sensude ɗi. Kanko woni naɓude ɗi Orange Money. Wonaali junngo e junngo, haray fayin woni sensugol e hoore wonaali junngo e junngo woni riba. Allahu akbar. Ay, Allah faabo men, o yaafo. Ko ɗum waɗi haray no haani on tigi heɓa goɗɗo ko wonana ɗum ɗo, tawa si on tigi jonni on ɗo yaha hendo mbuɗɗi haa gayna. Si tawi on tigi a yahi jooni ɓe inni hino ɗo, hino euroji ɗin ɗo. Mais sensay noon kadi euro. Jooni kanko yahuɗo on, so heddike euro ngol, mo waawi sensugol e juuɗe maɓɓe ɗon. Prix fewndiiɗo on. Ɓay no dagi ka o naɓa, so naɓi ngol o senso e nokku goo. Jooni na euro ngol o ñaamata ko coggu maggol ka franc guinéen o ñaamata. Kamɓe transfert ɓen ɗon ka bureau maɓɓe, mo waawi sensugol e juuɗe maɓɓe. Kono noon ko ɓe jonnu mo taw euro ngol. Ɓe jonna mo euro ngol, ɓen o inna, on sensa, min ni, awa jooni, ihi, sensani lan ɗo. Jooni noon o hendo ɗin ɗon kanko o transfert ɗi par Orange Money. Ko ni haray wonda ko dagorta kon. Wallahu musta'an. Allahu akbar. Ok, naam, docteur, jooni haray miɗo landa ɗo lande ɗiɗi, miɗo nela ɗo, haray mi watta micro on e sookeeji hajja en. Haray hiɗen anndintina jama on, yimɓe ɓen no ɗuuɗi ga moƴƴa. Docteur, ñallal ngal fof hino e bayanaaji, kono haray kala ko ɓe ƴettani en ɗo, haray koye jama o yondino e hoore ɗum. Haray e juma yontere hannde, haray ɗe wondi e Cheikh Ndiare, inchallahu, kamɓe kadi ɓe wallitoto en hella ko landule, inchallah. Naam, docteur, haray ko woɓɓe goo landi ɗo fii julde farilla nden, mo yejjiti, masalan, ruku, o yaha direct ko sujud, o annditoya, hara o fayda o gayni julde, ma takko ko gaynta ɗon julde. Haray ko honɗum, honno o waawata wattirde nden ɗon julde? Ko yo o fuɗɗito darnde nden ka ko yo sujju? Haray ko ɗum woni landal ngal e ko ɓe windi kon ɗo ɗe, inchallah. Awa, ɗon si on tigi o yeggitii ruku on, o yahanoyi sujuudu. Si tawi o annditi ka o sujji ɗon wonde ha jaka waɗano ruku, ko yo hawto kisan o daro ha o feewa. O wiya Allahu akbar, o yaha e ruku, o jogo koppi ɗin ɗon, o wiya sami Allahu liman hamida, o yaha o sujja, o kontina julde men makko nden haa nde gasa. So o salmini ka o jooɗi ɗon, o sujja ɗum sujudeeje ɗiɗi. Amma si tawi o annditoygol wonde o waɗaano rukuu, tawi o immike o nanngi darnde heetunde ɗon nden, maanaa o yejjiti waɗgol rukuu, o yahi o sujjoyi sujjudeeje ɗiɗi, o immanike nde darnde, o fuɗɗike janngol tun, o inni, "He, nde darnde feƴƴunde ɗo, mi waɗaano rukuu e mayre. Ɗo laawike." Jooni nden ɗon darnde nde waɗaali rukuu e muɗum, nden ɗon nde bugaama, nde woni nul. O haykii nden ɗon jooni. O kontina non, o waɗa darɗe beru nden, darɗe nden julde ɗon, timminaaɗe rukuu e sujuudu muɗum. Ɓeydi nde darnde nde heɓaali rukuu, nden ɗon woni meereere. Ɗo kadi si o salminii ko yo sujju ɗon sujudeeje ɗiɗi, ɓaawo o ɓeydii ɗum ɗaa, ɗum ɗo woni jooni o heɓii darnde marnde sujudeeje ɗiɗi, kono nde maraa rukuu. Kono laawike moƴƴintintaako. Wa qul misla dhalik, wi'u kadi sifa ɗum ɗon, si o yejjutu, o waɗi sujuudu gooto e darnde, o hawtani ndeya darnde. O suja nde wootere tun o immo. O fuɗɗo janngugol tun ina, "Ko sujuudu gooto mi sujji." Ɗon kadi si o muutaaki e janngugol ngol, yo accitu janngugol ngol, o kippo ka leydi direct, o sujja sujuudu ɗimmo on. On tuma to immo non, o kontina julde makko nden haa o gayna. So salmini ka o jooɗi ɗon, o sujja ɗum sujudeeje ɗiɗi. Kono ɗon kadi so o annditogol tawi o fiɓii darnde ɗimmere nden, o waɗi rukuu masalan, o anndita non, nde darnde feƴƴunde ɗo ko sujuudu gooto sujjuno. Ɗon kadi taw yiltita hannde kadi nden ɗon darnde heɓude sujuudu gooto yo bugo nden ɗon. O adda darɗe luttuɗe ɗen haa ɗe timma, o sujja no wirɗen ɗo ni. Wa billahi tawfiq. Aywa. Naam, docteur, haray on jaaraama fota. Lanndal ɗimmal ngal ɗo ko yette sooɓe goo lanndii ɗo, wo ko honɗum woni conséquence mo ari e McDonald, masala non ɗo leyɗe Porto ɗo. O ñaama. Si o gaynii ñaamude, o tawa o hawri e maggi nder ton. O anndude o hawri e maggi ni, o nde o gayni ñaamude. Gasara on anndi kon no mi miiji. Jooni ɗon haray ko honɗum waɗɗii mo ɗon ɗen? Mo mari ɗon ɗen bakkaatu, sabu non himo anndi McDonald ji ɗin ga ko leyɗe Porto. Ko neeɓi wo haray ɗum ɗon no nder ton. Ka haray si kanko o miijike ko dagii ko no nder ton, wano ko gerto naatani ma teewu hara, o miijaaki wonde ko harmi jillinetee ɗum ɗon. Himo mari ɗon bakkaatu ka haray o mara bakkaatu. Si himo mari bakkaatu haray kon ɗum waɗɗii mo waɗugol ɗon. Si lanndal ngal faaminike. Faamike, faamike, faamike. Si tawii himo anndi ko ɓuri jaalaade kon, ɓuri heewde kon, ka McDonald's ji, ɓe jillay teew maggi o nder ton. Himo anndi fayda ko ɗum ɗon. O ari, o wi'aali ɓe, "A, miɗo faalaa hamburger kon non, ɗum ɗaa tan waɗ ɗum ɗon ton de." O ari tun o fanki, himo anndi le, ko ɓuri heewde kon, si a ari tun a domandike, a fanki, a waɗaali, a serketaali, ɓe wattay ngi nder ton. Haray mo jogii bakkaatu ko waɗi, o waɗaali ihtiyat, ko haani kon neɗɗo diina makko kanko yo hoowka. Si mo anndi ɗum ɗon ɓe waɗay ko yo aroyna min non miɗo faalaa kono ko gerto on, maa ko liƴƴi ɗin, maa ko ɗum ɗo, ɗum ɗaa ko woɗaa mi memataa few. So o fanki tun o ari, ɓe waranii mo tun o ñaami, o anndoyi jaka ingi nder ton, haray mo jogii bakkaatu. Amma si tawii no anndaa ɓe waɗantaa on tigi ɗum ɗon sinaa o commande. Sa ari tun a inni a faalaa sandwich, a faalaa hamburger. A wowlaali ton, a détaillaali hay fus, koko dagi kon tun ɓe waɗante. Yani ɗum ɗaa ko ber commande. Ɗon, si a aroyi ɓe faytindiri ma, tawi ko immorde maɓɓe tun ɓe waɗi ko woowaaka waɗeede. Ɗon ɓay haray a anndaa, a nanngitirtaake, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Ɗon ko ko khata. Eywa. Aywa, docteur, on jaaraama fota. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, haray miɗo wattude micro on e sookeeji hajji en. Haray, inchallah, mi anndaa si docteur en no heɗitaade en ɗo. Naam. Naam, docteur. Sikki tun haray ɓe yalti. Naam. E musidɓe julɓe tedduɓe, haray no gasa docteur e yaltiɗo ɗen jooni, ɓe hewte kadi jooni, inchallah. Haray ɗen toro jama on ɓeydugol e bembunnagol. E so tawi ko ɗum Allah hoddiri, haray ɓe hewte ɗo jooni, haray ɓe wattude micro on e juuɗe Hajji en. E wonande kala faalaɓe landaade no waawi waɗde étoile 61, kala ɓe lande mum ƴettaaka hara ɓe seetinaari. Haray lande buy no ari ko privé ji ga, haray men e yottinaare ɗe fof, haray kala ko yottinaaka ga, inchallah, e juma yontere hannde, haray ɗe wondi e Cheikh Bocar Diaré. Haray ko saɗi moɗon on fof ko tooli ko radio meɗen Laawol Kisal, inchallah. Haray Hajji en, so tawi ɗon takko ɗo, mi watti micro on e sooke mon, inchallah. Naam, docteur hewti kadi, inchallah. Naam, Hajji en. Eɗen yeppi? Aywa. Docteur ɗon heɗitii men? Naam, assalamu aleykum. No heɗitii. Ok, awa. Haray, Hajji en, mi watti micro on e sookeeji moɗon, docteur, haray woɓɓe no winndana lan ɗo SMS, wo ɓe salmina on, hiɓe hiwro on, hiɓe jarna on, hiɓe yiɗiri on fii Allah, hiɓe tori on sowno kala yo waɗan ɓe du'a fii yo Allah okkor ɓe ɓiɓɓe wawɓe wa moɗon. Menen kadi noon meɗen tori on sifa on du'a nani. Haray o yejjitaari men. Yo Allah waɗan ɗon. Jazahullahu khairan, yo Allah okkor ɓe ɓiɓɓe moƴƴuɓe ɓurimmi, jogiiɓe ganndal ɓurimmi, hulooɓe Allah ɓurimmi. Ya Allah. Barakallahu. Naam. Awa, Hajji en, haray micro no e sooke moɗon. Awa, Sall, on jaaraama, barka moɗon. Docteur, on hiire jam? Jam tun alaa e moɗon, Hajja? Jam to, alhamdulillah. Ko no wayi, Biren e Bobo e ɓe jam ton? Ii, ɓe jam, alhamdulillah, yettude Allah. Ah, yo Allah wurnu waɗa barke e maɓɓe. Amin, amin. Wondaaɓe ton fof no e jam? Eyi, ɓe fof ɓe jam, alhamdulillah, ɓe fof ɓe jam. Ah, nguleendi tampinaa on ton ko feƴƴiti? Alhamdulillah, alhamdulillah, docteur, alhamdulillah. Alhamdulillah. Naam, bisimilla. Ok, jooni ɗo tan ɗo woɓɓe lam mari ko mi lannditoo ɗon taho, si mi arta, mi fuɗɗora ko lanndal wona Oustaz Abdallah ɗon jooni, fii ka ñaamugol ka restaurant, ka ɗuma honno, ka McDonald. Haray lan lannditi ɗon wondema wona menen wontirɓe ɓen ga, wona McDonald ji ɗin wona halal. Donc, haray julɓe ɓen no anndi McDonald ji ɗin wona halal. Jooni noon no haanani julɗo on ko naata, o commando ɗon o ñaama, hara himo anndi le halal alaa ton, kono noon ɓay hara ɓe honno ko ɓe jooma diinaaɓe ɓen kadi si hirsiiɗa a waawi ñaamude, wona ko wonɗen ɗo noon nii nii, wona ka jamaanu ko min woni ga nii nii, haray buyno ga hara ɓe hoolaaki huunde, ko ɓuri kon hara ɓe hoolaaki hay e huunde. Jooni noon no moƴƴani menen julɓe ɓen yahugol wona e ɗin ɗon ñaamoya e ɗin ɗon hara no anndi pellet halal alaa ton ko woni, ko so tawi ko teewu e gerto e kose. Haray ɗon so a waaway ñaamude ko ayna ƴetta e teewu ngun ma gerto on. Haray min miɗa lanndi toon. Tawi hara ko on ɗum waajotoɗon ɗon, tawi hara no hawrira noon, ɓay kene a yaltida e paykoy koy ɓe faalete, ya naɓu ɓe ɗon ɓe ñaama, ɓay ɗon anndi toujours ɗon haray no ɓuri welde, kono hara kene, julɓe ɓen kadi no mari nokku goo, kono hara ko ɓuri kon ko ɓeyɗa ɓuri welde ma paykoy ko ɗum ɗon ɓuri yiɗude. Haray ko honɗum woni ko waajotoɗon men e ɗum ɗon, parce que buy no naɓa ɓiɓɓe mum e muɗum. Ah, wallahi ko jarrabuye moolanaaɗo, Hajja, wuurugol e sifa ɗum ɗon, wuurdugol e ɓe tawata kafa diina, kafa naamuuji, e hoore ko ɓen ɗon fayda jogitii piiji ɗin fow. Si on tigi reenaaki, o yeebay diina makko kan. Ko yen anndu ɗo wonde si tawii on tigi suɓaali ko o ñaami kon, o ñaami ko harmi, taho conséquence attotooɗo on taho, ko Allah jaɓantaa mo du'a. Ɗum woni conséquence arano on. Tawata noon bakkaatu ko hibboto habboo mo kon. Ko mi wasiyotoo yimɓe ɓen sifa ɗum ɗon, kala ka tawata jilɓaye no woodi, ko yo on tigi rento. E sifa ɗin ɗon McDonald's ji, ko haani kon si on tawi, liƴƴi no woodi, yo on tigi yawlando liƴƴi ɗin. Ɓay ko wiyetee wano na'i e gerto, e ɗum ɗo fow ɓe innay no dagii, yani ko dagii ñaamegol, kono yad no ɓe hirsiri noon no dagori. Kamɓe ko heewi kon hirsugol ko ɓe wartu. No annda ahlul kitaabi si tawi ɓe hirsu, hara no dagii ka ñaamen. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. Wa ta'amukum hillun lahum. No dagani en, kono noon ko si ɓe hirsu, naa ko warirani tun. Ɗo yimɓe wattan fondo moƴƴi. Ñaamugol ko harmi kon, ɗum ko katay on tigi waɗa haa tawa so torike Allah, Allah jaɓata few. No ari non hadis selluɗo on ɗo ka Sahih Bukhari. Anna Rasulullah sallam dhakara ar-rajula yutilu safara ash'ath aghbar, yamuddu yadayhi ila sama, ya Rab, ya Rab. Wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu li dhalik. Ɗo haray ko wattangol fondo moƴƴi, on tigi yaw, hay si tawi ko julɓe ɓen e moƴƴini kon wela hewtaaɓe to, yo on tigi yondinor ɗum ɗon. Fii a heɓaali ko lewñi ka aduna ɗo, si Allah okkori ma aljanna, ara heɓi ko lewñi kon fuu. On tigi wowtingol ɓiɓɓen kadi yahugol e ɗin restaurant ji jilɓuɗi, aray o, yani, ɗon o yahoyta ñande goo ina ɗum ɗon dagaaki. Ay ɓe nayi, baaba, ko an naɓayno men ton. Ɓaar men ko maaki, "Al halalu bayyinu, wal haramu bayyinu, wa baynahuma mutashabihat. Faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wa man waqa fi shubuhati waqa fil haram. Karra'i yara hawla hima." Laaɗo maaki ko dagi kon fes, ɗum no laaɓi. Ko harmi kon few, no laaɓi. Hakkunde ɗon, piiji no ɗon jilɓuɗi, mettuɗi faamude. O maaki anndaaɗi, si on, ko anndi ɗi wo ko yimɓe seeɗaaɓe. Sifo wano ɗum, ɗi restaurant ji McDonald's, mo tawata piiji no toon, goɗɗum ko fayde ko harmi kon no toon, no jillondiri. O wi Nelaaɗo maaki mo tertike noon ko jilɓi ko, ɓay sinnaama jiɓi, ko jiɓi liɓi. Wonaa jiɓi ñaami. Ko jiɓi liɓi de. Ko on ti liɓu ko jiɓi kon. Mo liɓi ko jiɓi kon, Laaɗo maaki haray o dandi diina makko kan e teddungal makko ngal. Mo yani e ko jiɓi kon, o liɓaali, o ñaami, aray o yana joni e ko harmi kon, no wa'i wa ngaynaako aynoowo daabeeji muɗum takko ngesa bonneteemba. Seeɗa ni haray wonge sortoyke naati ñaami. On haray wattanen fondo muraadu moƴƴuru. Tawnti tewto weli e foti on tun. Wo tawnti tewto ko fay ɓen faalte kon tun. On tigi eto hara ko laaɓi, ko dagi, ko ɗum naati ka reedu makko. En torki Allah, yo Allah wurno en e ɗum. Naam. Naam, docteur, haray on jaaraama, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Naam, mi arta ɗon kadi e lanndal gootal, wona naɓugol mbuuɗi on ni, wona menen ga e ittugol mbuuɗi naɓa, wona menen Angleterre ɗo ko na euro ñaamete, na dollar, ko pound ñaamete. Jooni noon, si a naɓi ka meɗen, kene kene wona ɓe inna e ɗawa hettude dollar kene kono ɗuuɗa, ko ɓuri kon ko franc Guinée ɓe jonnitete. Jooni noon wona panji ɗi ɗum ɗon a waawata heɓude ko naɓa toon, ɓen ɗon inna ɓe jonnitete ɗin ɗon panji. Jooni noon so tawi hara oti alaa moyen gol naɓay ɗi buy wallinoya toon, hara a naɓay dépense, par exemple, lewru bee hara a naɓay dépense, kono hara ko tuma yoɓaɗaa wo ƴetta ɗon noon beru dépense on naɓa, hara ɓen toon kadi no haɓ. Kono a waawata mooɓindirde naɓa wallina toon. Hara noon ɗii ɗoo mbuuɗi ɗi ɗuuɗata heɓaade toon, parce que hara mbuuɗi na ɗuuɗuɗi, hara ko wona Angleterre tun fayda ɗi wona ñaameede. Jooni ko honno menen wonɓe ɓen ka men gerdirta ɗum ɗon jooni haray? Ko yo ñeeñi ŋa ƴetton pound ji ɗin 500 ɗi dollar. Hara ko dollar on transfert ɗon, hay si ɗuuɗaali, ɓay 50 dollar on transfert o. Naɓayɓe ɓen ɗo ɓe ƴettata dollar ma euro, ko mbuuɗi ɗin ga naɓata jonnaaɓe. Ah, transfert o ɓe jaɓata. Si, parce que anndi na ɗi ñaamete ka amen ga menen. Ɓe jaɓata naɓa ɗin ɗon jonnaaɓe dollar ma euro. Siɗa faala noon sensude dollar ma euro, ɗum ɗon a yahay ka sensayɓe ɓen ɓe sensane. Kono a wata ƴettude ɗin ɗon naɓa fii naɓayɓe ɓen Afrique. Parce que si ɓe hendike ɗin ɗon ɗo alaa ko ɓe waɗa ɗi ɗo kamɓe kadi. Hani sa yahi a yetti pound on a sensi e dollar, ma a son sensi euro. Ɗi haray alaa transfert o ɓe dollar on ma euro on? Alaa ɗo menen. Mi humpitaaki fii muɗum ɗo. Parce que ɗo anndi si ɓe jaɓi euro on ɗo, alaa ko ɓe waɗa ɗi ɗo. Parce que na ɗo ɓe ñaamata ɗi. Haray ko bee ɓe yaha Europe to, ma ɗum goɗɗum. Tawi noon hara ɓen tigi ko ɗum ɗo woni business maɓɓe on ɗo. Wande ɓe jaɓata jogaade ɗin ɗo mbuuɗi, ɓe wallina ɗi ɗon, hara ɗi alaa gollude. Ko bee jonnaaɓe mbuuɗi ɗin. Ɗum ko muraan noon. Ɗon no jiiɓiti men ɗo. Ɗo. Ɗum ɗon no ɓittini moƴƴi. Wallahu musta'an. Jooni noon, ɓay pound ji ɗin kan ɗin ɗon ɗi alaa ka, ɗi alaa, ɗi ñaama, ɗi alaa la Guinée ga. Kanji, ko faala An ton a heɓay, kono wona naɓayɓe mbuuɗi ɓen ɗo, parce que minen wona naɓayɓe ɗon mbuuɗi ɗon ɗo, ko farangine, ko si kene kene ɓe jaɓa, ɓe inna dollar, a hettay euro ton. Kono hay on euro kadi, ɓe definay ɗon haa ɓe ronka, ɓe yetoma euro waalaaki, ko farangine waali, hara yahanoowo on yahanay ɗon balɗe ɗiɗi, tati, nayi, hara ko ɗum waɗi hay sa naɓi mbuuɗi jooni, yahanayɓe ɓen fayda, hara noon no sattani ɓe yahangol, parce que ɓe jindinay ɓe, ɓe yangay ɓe haa ɓe ronka. Ko ɗum waɗi ko ɓuri kon jooni kaka Western Union menen men naɓata ɓay. Sa naɓi ɗon, ɗum ɗon ɗa waawi naɓude ɗon, oya hendoyo ɗon, kono ɓen kadi ko farangine ɓe hendoto, ma ɓe na mobile mo. Ɗum ɗon kadi sa waɗi ɗon, woti no waawi daraade ɗon, hetta ɗi ɗon. Mo ɗa waawi noddude mo, yaa o habbo ɗon, si ɗi yehi tun, ɓe yettoma dans 30 minutes, ma l'heure gooto, woti no waawi ɗi hettude. Kono ko farangine. Kono wona naɓayɓe ɓen ni, ɓen ɗo yangay ɓe haa non. O anndi kene no ara ko Madina yahante, hara ɓe ko yoɓugol paasi yaha, hara ɓe sonkay ɓe wikkoy ɗa jooɗi ran on no ɗuuɗi. Ɗum ɗa noon no woni hara facile, wona Western Union ma mobile money on, ɗum ɗo ara no ka quartierji to a yaltay tun yaha ɗon naɓa ko e jonne, kono ko farangine. Si naa ɗo hari menen jooni fof ko ɗum ɗon men naɓirta mobile money on, hari men ɓuttini e ɗa on, kono ɗo kadi ɓeydi jiiɓitaade, haray yo Allah yaafo, kono men anndaa no men waɗa jooni. Wallahi ɗum ɗo woni darura. Ɗo o anndi ɗo kadi on tigi waggol pound ton, o hetta ga dollar ma euro, ko gootum. Kadi ko farangine on o yetti. Ɗum noon fof haray woni sensugol, wonaali junngo e junngo. Ɗon ɗon wallingol pound ton hetta ga farangine. E waɗugol pound ton hetta ga dollar, ko gootum. Way, ko ɗum. Wallahi ɗo, Allahu musta'an, wa ɗo woni darura nani, ɓay woni ɓay feere alaa. So feere alaa, feccere na ƴetten feccere nde noon, tawa haa ndaaro en, si Allah addu e feere goo noon. Inchallah. Inchallah. Allah yaafa. Jooni lan, ɗe fuɗɗo udditande ɓee ɗo, taw si mi arta e nele goɗɗo, inchallah. Naam, assalamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori ko 367. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, docteur ne jenti on ɗo. Oh, assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam, ɗum kadi hajji on jaaraama, no alaa toon? Jam tun, ɓeynguure no fof no e jam? Yettude Allah no hayfi toon, Cheikh Ibrahima e ɓeynguure mum no e jam? Naam, ɓe fof eɓe e jam, alhamdulillah. E sonnaaɓe ɓe, ɓe nawnaali? Ah, yettude Allah eɓe e jam, alhamdulillah. Awa, awa, kono boobon kadi nawnaali? Eey, o e jam, yettude Allah ɓuri. Awa, alhamdulillah. Docteur, miɗo jogii ɗo ɗe lande ɗiɗi, kono haray mi anndaa noon si miɗo waawi ɗe lanndaade ɗe fof, e so tawii haray ko gootal ngal tun. Lande gootal nane hajja. Acca noon luutu ɓen kadi seeɗa, sabu na mi ronki. Gasi awa ko goɗɗo goo mo fokki ɗo yawgol ka hajju. Wonno o yehi ka agence, ka fii hajju on. Ɓe jonni ɓe toon noon deftere. Wo noon nden deftere ɗon, ɗen wo ɓe tindini ɓe toon, wo hara wangande kala, hiɓe hertini e du'a. Hara wangande kala ko du'a goo waɗetee quoi. E wo jooni no yaani, so tawii hara ɗum ɗon no yaadi e sunna on, ka hara ko honno? Ɓay min on o landi kala, min hari mi humpitaaki fii ɗum ɗon. Min fayi ko ɗii du'aaji wonɗi ka Hisnul Muslim ɗa, ko berɗum ɗon on mi anndi fii muuɗum. On jaaraama. Ɗum no woodi defte no waɗa to moƴƴa e Makka ko yeeye. Ɓe waɗa e wanngaango be ko janngetee kon, Maqaami Ibrahima ko janngetee kon, Baabul Multazim ko janngetee kon, yaago ka Safa e Marwa yahande be no woodi ko janngetee, ɗum ɗon ɗum. Ko yimɓe tun waɗi ijtihaadu winndi, kono alaa e sunna few. Sunna tabintinaa e nokku o du'a, ko ɗum ɗo ngal wanngagol ɗo, ko ɗum ɗo du'ote, alaa toon few. Ɗum ɗon ko publicité tun fayda. Ko noon e publicité. Sinaa noon ko on tigi faalaa ko ɗum o janngata. Yo on tigi janngu du'a ko o heɓi feere wo e wanngalde ɗen fof, ma yaago Safa e Marwa, ma ka Maqaam Ibrahim. Ɗen koye defte ɗen, kono hano ko sellu koye few. On jaaraama, albarka, yo Allah hokku baraaji ɗin. Amin, amin, hajji, on jaaraama de. Naam, haray ɗo mi udditande hikki ɓen ɗon kadi, inchallah. Naam, ɓe naatirɓe numéro Égypte, ko Oustaz Jibril windi. Assalamu aleykum. Laawol kisal. Ɓe naatirɓe numéro no windi Oustaz Jibril, Égypte. Assalamu aleykum. Gasa ɓe ɗo alaa jentaade jooni. Mi udditan woɓɓe goo. Naam, ɓe naatirɓe ɗo numéro sakkitorɗo ko 8006. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On njaaraama, Jeng. On njaaraama, docteur ene jenti on ɗo. Awa, assalamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On njaaraama, Hajja. On njaaraama, naalaa toon biro e ngoyi ɓe jam kam ɓe boobo. Ah, yettude Allah e ɓe jam, alhamdulillah. Awa, yo Allah wurnu moɗa barki. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Min miɗo mar ɗo lanndal fii ko yowiti e hajju on kon, wano hara goɗɗo si no faalaa iwrugol ga yaha ka men ton, yaha fii hajju on, haray ka wano ko agence ji mon. Moodi makko wonaali prêt fii yahugol, kanko debbo on non himo faalaa yaade. Ɓaa non haray ɓe yamiri haray fof ki on tigi heɓa maharanjo mum no mo yaada, haray ko honɗum lislaamu on inni ɗum ɗon? Aa, mi yewtii ɗum e ɗee balɗe ɗo. Ko selli kon, si tawii yaadeteeɓe hoolaaɓe, nunɗuɓe, feewuɓe, dankotooɓe sonnaajo on, hara hay huunde, hay coongi memataa mo, tawi ɗum heɓike, no sella ka o yaha, hay so wondaa e maharam makko. Ko Imam Ahmad kañum wi'i wonde ko bee hara on tini wonde e maharam, ndaarugol e ɗi hadisaaji en janti, ñanden mi yewtiro fii muɗum. No sella, no sella, no sella ka sonnaajo on yaha si moodi makko newnanii mo, tawi yaadeteeɓe holniiɓe heɓike. Naam. Awa, haray wano hikka ɗo ko jelu wonɗon ƴettirde ka ɗum ɗon, haray yo mi noddoy on ka vie privée, ka ɗuma ka téléphone mon? Hikka Lagine fof, hajjiyankooɓe ɓen ko yoɓi kon fof ko gootum, ka privé ji, ka gouvernement fof ko 43 millions. Kono noon, ɗum ɗon ko fayda laawi ke ɓe fermi baafal ngal fii winndagol ngol. Fayda. Non, non, min ko, ah, ok, awa. Ko 43 millions hikka yoɓa. Ɗon noon haray fii logement on, transport on, ñaametee on fof no nder ɗon. E dammol kol e ñamo ñaman fof. Awa, Salla jaɓi. Jooni haray ɓen ɗon ɓe muññoto haray hitaande aroore nden si ko balɗe cellal. Haray on jaaraama, albarka, Allah waɗa njoddi aljanna. Assalamu aleykum. Amin, amin. Albarka min. Aleykum salam, shukran. Naam, haray lan udditande hikki ɓen ɗon kadi, inchallah. Haray ɓe naatirɓe ɗo e men maketeeɓe Mariam Ba. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, docteur, eɓe jenti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nala toon, yo mi jam. Mi jam, alaa e mooɗon. Subhanahu wa ta'ala, yo Allah wonnu boobo mo barkina, waɗa mo, waɗa Qur'aana e ɓernde makko. Wonire mon na, amin. Wona e ɗon bunta ɓeynguureeji. Amin ya rabbi. Allah jaɓu du'a on, wala ka misal zalik. Haray lanndal ɗo, goɗɗo hino waawi hajjanoyde musiɗɗo mum, hara mo wuuri, kono hakkille makko timma waɗa yaha ara. Ɓay on anndi, hino woodi nokku goo ka sifa mo hakkille mum softata duwaaka yahude ka hajju. E seeno sella ka on tigi hajjanoya mo. Hajjangol wurɗo ko si tawi ko gootel e piiji ɗiɗi. Naam. Si tawi on tigi nawyi haa tawa on tigi waawataa waɗande hoore mum golle hajju ɗen sabu nayewu ngu. Naam. Ma hara on tigi nawni, nawnaare nde tanƴinaaka ndikka e few. Si tanƴinaama oo ɗoo haqqille ko boni ɗoo ko ɗum o ndikkataa ɗum ɗoo few. Naam. E konngol Imam Ahmad, Imam Shafi'i no sella ka goɗɗo goo hajjana mo. Naam. Amma Imam Malik kanko o maaki kanko wurɗo hajjantaake few. Kono noon, tabiti wonde e sonnaajo goo ariino tawi Nelaaɗo, o wi'i, "Nelaaɗo, farilla hajju ngun hewtike ben an, kono ɓe nawyi, ɓe waawataa jooɗaade e mbaɗɗateeri hannde kadi. Miɗo waawi ɓe hajjande?" Ɗaɗo maaki, "Hii." Holli haray, on tigi hay so o maayaade, so tawi o waawata waɗande hoore makko, haray mo waawa hajjaneede. Naam. Naam, ɓeeɗa mi tanƴinaaki ari farilla hajju ɗumannike. Hew ari e dow maɓɓe, ko tawde tun hara feere mum wonde hino woodi on tigi no mari musiɗɗo marɗo feere yahu wonɗo yaade ton soonowo, wallitoyoowo ɓe goo. Anniyara noon a waɗangol mo. Eyi, baasi alaa, anndi mo haqqille mum timma tawa hay huunde fawaaki mo, si tawi haqqille nden alaa fes. Fuy fawaaki mo, wonaa hajju, wonaa julde, wonaa korka, wonaa hay fus. Li anna al aqla huwa manatu taklif. Ɗon haray ko ɓuri moƴƴude ko waɗangol mo du'a on tun. Naam. On jaaraama, Allah. Naam, jaaraama de. Barakallahu fiik. Shukran. Naam, aray, on jaaraama noon kadi. Naam, docteur, ɗo mi udditan ɗo woɓɓe, haray lan arta kadi fii ko yowiti e mawdu men on, haray ko fii ka riba ɗon toujours kadi. Wona ko maaku ɗon ɗon kadi fii ko carte je ɗon, wona ka men woni ga, wona ka banque ji ni ɓe ñawlete, ɓe jonnete kartuwal. Anndi no woodi buy ga hara ɓe gollude ko hara mbuuɗi yonantaa ɓe e nder lewru ndun fof, kene nder lewru ndun maaya hara ɓe luttiraa mbuuɗi. Jooni noon ka banque on neeɓidi, ɓe anndi ɗa gollude mbuuɗi naata e lewru ɓe. Ɓe jonne wona, par exemple, ɓe ƴetta wona 1000 euros ɓe watta ka compte, ɓe jonne kartuwal, ɓe inna jooni ɗa waawi jogitaade kartuwal ngal ɗo. En cas émergence, si urgence ari, ɗa waawi ngal utiliser e nder lewru. Ko homɓe woni ɗo? Belan, ndaara ko homɓe woni ka. A jilliɗo hajja. Ferme micro maɓɓe. Ok. Jooni noon hara ɓe na yoɓutu e nder lewru balɗe 30, si ɗon feƴƴaali ɓe ɓeydantaama riba, si feƴƴii ɓe ɓeydante riba. Jooni noon, ɗum ɗon noon no marsira noon ka marsirta noon? Haa ko ɗon karamokooɓe ɓen no yeddonde moƴƴi. Ko ɓuri sellude kon hay ɗon si tawi woni tun, si tawi a feƴƴintinnoyi, a ɓeydoyay, haray dagaaki, puisque nde on tigi ko woni o ƴettugol haldigal e hoore, imo anndi riba no gasa ka yaltoyi nder ton. En tigi haana o ƴettugol ɗen ñamaale ɗon. Jooni, ok, ɓay buy no toon, si ɓe ƴettaali ɗum ɗon, si mbuuɗi maɓɓe ɗin lanni ɗon, haray hiɓe ngali wona suunde piiji ɗin fof, oti waɗay dare débit ka banque ƴettetee direct. Kene noon, si tawi a jogaaki ngal ɗon kartuwal, si ɓe ƴettoyi, hawrondira e mbuuɗi maɓɓe ɗin, ɗon ko automatique riba naata e mum, par ce que sa memi kamɓe, si a arani mbuuɗi, hay sa alaa to mbuuɗi, ɓe jonnay mbuuɗi ɗin. Kono noon ɓe waɗante riba, ɓay ɓe anndi lewru aray ndu mbuuɗi ma ɗin naatay. Ɗum noon ko ɗum, ɓe buy noon inna ɓe préféré ɗum ɗa, ɓay ɗon mbete ɓe waawi gérude hara ɓe accata haa feƴƴa. E haray buy no jogii ɗen carte je ɗon kadi telen ka amen ga. E kono haray yimɓe men faamaali ɗum ɗon kadi hari, e riba naatay. Wallahi no on karamoko ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, hay ka Majma'ul Fiqhi, ɓe waɗi recherche ji moƴƴi, mi ari recherche ji ɗin, kono ɓurɓe ɗuuɗde men karamoko ɓe ni hay ɗum ɗon haray riba naate muɗum. Mi yii noon karamokooɓe waɗ ɗiɗo maa ɓe tato, wi'uɓe o, si tawi on tigi o feƴƴintinnoyta, himo felliti o feƴƴintinnoyta, sakko na o ɓeydana ɓe, haray no dagii ka o ƴetta. Donc aduna si woni feere alaa, yo o ƴettu kono taw o feƴƴintinnoyde o ñammina ɓe riba on. So o feƴƴintinno o ñammini ɓe riba on, haray o naati e kuddii Nulaaɗo ni sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Naam, Hajja Yaafe Yandi, miɗo marɗo lanndal ngal mi lanndano ko neeɓi, mi lanndito ngal ɗo docteur ba Allah waɗi mi annditi. Docteur, ko fii ko suumayee, naam. Ampela mi gayno lanndal taw, ko te ngukkindi. Ah, ok, mi sikkude on gayni toon. O gasaali. Ok. Koye mum kono ɓay ko ko men wuuri kon ga, ɓay koye ɗum ɓe naatani, men faala ɓe laɓɓinana men ɗon. Wona sugar kon ko mi yewti on ɗon kadi no ka amen ga kadi kono hara ka magasin ji. Par ce que ɓay ɓe anndi jooni julɓe ɓen ɗumannotaako, jooni ɓe proposé ɓe waɗano julɓe ɓen fof, so ari ɓe lanndoto si ka julɗo, ɓe inna jooni. Anndi ka magasin ji ko ɓuri kon ɓe ñawlete kono ko riba, wona ɓe ñawlirta noon cuuɗi ɗin, wona siɗa faala wona e piiji huutorɗi hara no satti seeɗa, wona julle, wona tapiji, wona piiji kala ko faalɗa, kono hara fewndo ɗon a heɓataɗi, ɓe ñawlay ɓe waɗa riba. Jooni noon, ɓay Angleterre julɓe ɓen no ɗuuɗi, ɓe waɗa kadi jooni ɗon carte je. Jooni an julɗo on, so a yehi a winndi, ɓe vérifié, ɓe ndaari, tawiɗa gollude lewru bee, a heɓay mbuuɗi. Ɗon ɓe inna ɓe ƴettiima, kene noon ɓe kadi ɓe ƴettaali ma, so ɓe tawi ko heɓata kon ɗuuɗa. Jooni noon, haa ton jinii ɗon e julle ma goɗɗum ngono ton, ɓe waawi innude ɓe ñawliima julle ɗen wona duuɓi 3, goɗɗe goo duuɓi 5. Ko julle 10. No woodi piiji goono ton ko ƴettata, hara ko hitaande ɓe ñawlete, goɗɗi ko lebbi 9. Jooni ɓe inna ɓe fawantaama intérêt fuu e muuɗum, parce que ɓe anndi ka julɗo. Kono noon, si ɓe waɗii lebbi 9, naa yo feƴƴu hay e ñallal kadi. Kono so a yoɓii ɗo e ɗum ɗon, ɓe ɗi yoɓude ɗi fof nde wootere, ɗa waawi yoɓude ɗi e nder lebbi 9, kono ko ta feƴƴu ɗon tun. Jooni ɗum noon kadi julɓe ɓen ngaa no huutora ɗum ɗon moƴƴa, parce que anndi si ɗa ɓeyni ɗo buy, hara fayda ko gooto woni gollude, hara piiji ɗin hoya hay seeɗa, e piiji ɗin ko bee taƴaɗa, tokkaɗa. E mi anndaa noon kadi so tawi hara no naati e riba, ma so tawi hara naata e riba. Jooni ko on ti yahan julle ɗen, maanaa ko julle ɗen ɓe ñawli mo, wonaa mbuuɗi ɓe ñawli mo soodu julle? Non, non, ko kamɓe woni yeeyde julle ɗen, ko julle ɗen ɓe ñawlete. Jooni ɓe ñawle, ɓe inne jooni masalan, 1000, wano jooni on no, 1000 pound. Voilà. So a yoɓay ɗo e nder hitaande nden. So a feƴƴintinoyi ɗum ɗon, a yoɓoyay 1200 masalan. Ko wano noon? Iɓe ɓeydante wona 1% ma 2%, e ɗum ɗon ɓe innata. Ɓe innata exactly ko jelu. Ɓe innata tun, si a feƴƴintini, haray no woodi si ko 5% a ɓeyditay e majji. Kono so tawi a feƴƴinaali ɗon, ko on 1000 euro ko ɓe, so a yehi soodugol kaas, ko ɗin ɗon soodata. So a ñawlike kadi, ko ɗum ɗon fof no fota. Ɗum ɗon ɓe innata ɓay a ƴetti, hannde kadi a ɓeyditay. Ko so a sooday kaas, ko ɗum ɗon. So a ñawloto, ko ɗum ɗon. Ko woni ko so a feƴƴini ko ɓe inni ɗon, ɓe ɓeyday wona 5% ni, ma ɗum 4%. Jooni noon ƴetta e hoore a ɓeydu, a feƴƴinoyta ko ɓe wii ɗon. Ka a ƴetta e hoore a feƴƴintinnoyay. Non, an a ƴetta, ɓay an hara ɗa huli riba on toujours, an a ƴettay, gera noon, yo ɗum ɗon hewtude, hara an a gayni ɗi yoɓude. Ɗum ɗon haray, baasi alaa no dagi. Ko anndi ɗon hakkunde mbuuɗi e marchandise, riba ɗuuɗata naatude ɗon. Problème on ka riba naata ɗon ko hakkunde mbuuɗi e mbuuɗi. Mbuuɗi e mbuuɗi, ok. Amma ñawlugol marchandise fii mbuuɗi, ɗum no riba, heewaa ka riba naatta. Ok. Ɗon ɗon ko feeñanimmi kon ella alaa e mum. Awa, gasi hari ko ɗum ɗon kadi aaninno men seeɗa. Gasi jooni Oustaz Abdallah ɗon waawi kontinde ɗo lanndal gootal, ɓay yimɓe ɓen no ɗuuɗi. Ɗo jemmi seeɗa, docteur en aray ronki. Aywa, gasi. Docteur, ko woɓɓe goo kadi lanndii ɗo ɗen ko neeɓi seeɗa, wo si tawii wano ko suumayee ni. A yi'a jooni suumayee hewtii, yimɓe ɓen no torondira yaafaafuye. Mo kala wi'a, "Yaafoto lan, a yaafoto lan, a yaafoto lan." Wo yarde ɗum koye sunna ɗum jeyaa. Tuma wano lewru suumayee ndun hewti, tawa jamaa on torondira yaafaafuye, wi'a, "Kala ko mi waɗu maa, miɗo tori maa yaafaafuye." Yarli ɗum ɗon kadi no jeyaa e sunna. Mi yi'aali ka winndi wonde hara koye suumayee tun. Kono julɓe ɓen no haani torondirde yaafuye fewndo o fewndo. Wona ɓe fota habbaade suumayee tun. Mi yi'aali ka winndi haray wonde sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓe waɗayno ɗum. Kono no foti e waɗeede fewndo o fewndo. Aywa. Aywa, gasi. Barakallahu fiikum. Jazakumullahu khairan. Aywa, shukran. Na udditande hikkiiɓe ɓen ɗo. Ɓe maaketeeɓe ɗo, Salimata. Assalamu aleykum. Maaketeeɓe Jallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi. Ɓuri seeɗa aray, ay, fottaade ko pay koy seeɗa. Awa, awa. Salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi naalaa toon. Jam to naalaa e mooɗon, no ay fa en no e jam? Ee, alhamdulillahi. Neeniraaɓe amen ɓen, ɓe jam kamɓe. Ɓe bo, ɓe jam. Ɗon ɓe nawnaali. Ee, ɓe jam. Ee, yettude Allah, ɓe jam. Alhamdulillah. Awa, haray men nanii ko waɗɗon kon ɗo, yo Allahu lanɗo waɗan on joddi aljanna. Min ni, amin, amin ya Rabbi. Min ni miɗo mari ɗo lanndal. E hara ko waɗugol ɗo Orange Money on, hara ko direct, ko hara ko euro on tigi jonnata ɗo, kono hara ko ɗo, hara on tigi e mo woni on jonnude halday ɗo. Kono hara ɓe, ko ɓe woni haldude ɗo, ko franc Guinée o woni hendoyaade Guinée. Kono hara ko euro o jonni mo ɗo, kono kanko e makko, hara ko ɓe haldi ko franc Guinée, de haray o hendoyto Guinée. Haray so tawi woni hara ɗum ɗon no ɗuman, no moƴƴi. Ɗum ɗon ɗumannaaki, Hajja. Ko ɗum yewtuɗen ɗo bi hiiri. Ɗum ɗo ko problème. Anndi ɗon ɓe sensitiranii ɗon hakkunde euro e franc Guinée, ɓe jaaɓondiraali junngo e junngo. E ko haani kon le ko ɓe jaaɓondiri junngo e junngo. E miɗo mari ɗon kadi lanndal gootal ngal mi faalaa lanndaade. Wano ni jooni, so tawi woni hara hiɗa weldidi ɗo ni e goɗɗo. E on tigi noon o heɓa, haray na e hoore dewgal o heɓi. Yalli noon haray, ɓay hari hiɗon weltiduno, si tawi woni hara hiɗa on boobo ɗon, on boobo mo o heɓi ɗon, wono si tawi woni hara hiɗa waawi innoyde on ɗon, yo Allaahu Lanɗo wurnu on boobo ɗon, waɗa barke e makko. Si tawi ɗa waawi mo innude ɗum ɗon. On tigi, neene boobo on, on tigi fota e hollude mo no weltori ko waɗi kon. Waɗi weltorgol ko boni, ko ko boni. On tigi, hay si on tigi tun boobo on ni tun, hara neene boobo on alaa ɗon. Du'anagol boobo on na ella, puisque boobo on kanko waɗa e huunde. Kono du'anagol boobo on yeeso neene boobo on, holla wonde aray on ɗon no waasi ko heɓaaɗo e dewgal. Ɗum no wonaa ko haani. Ɗum no wonaa ko haani. Few wota on tigi, ta on tigi hollu neene boobo on himo weltori ɗum ɗon fes. Bal ko haani kon o holla wonde o weltaaki, awa giggol wonnogol hakkunde maɓɓe ngol, ɓay kanko sikkuno ko fii Allah, o waɗi o bone ɗo. O ɗuyta giggol ngol hakkunde maɓɓe fes, o waajoo mo non, o yeetoo mo yo hulu Allah, yo accu ɗum ɗo ko waɗi ɗo ko harmi. Kono ɓiɗɗo on non feere, kanko tun, ko haanaaɗo dankeede, ko haanaaɗo, ɓay ko ɓiɗɗo Aadama, kanko o bonna. Awa. Awa, on jaaraama, yo Allah Lanɗo waɗan on joddi aljanna. Amin, amin, Allah jaaraama. Haray men weltori e Docteur Mamadou Ndour ko ɓe jokki ko. Haray meɗen tori min ko duwa mi ɓuri e hatonjinde fe Docteur Mamadou Ndour. Ko ɗum mi ɓuri e faaleede. Docteur ɗo nande? Docteur ɗo nande? Eyi, min nande. Eyi, min nande. Haray menen ko duwa men ɓuri, men faala buy, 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 docteur. Law koro moƴƴereeji ɗi faalɗon ɗi fof ko nafata ɗum aduna ɗa. Amin, amin, amin. Law koro yaajende newende e teddungal e diimo. Teddungal e diimo. Amin. Tabintinnon e hoore ko yiɗi o yarli ko fora en. Gurdam juutuɗam e hoore kulol Allah, o koran timmoode moƴƴere. Nanda e masiibooji ɗin fof e boneeji ɗin kala kadi iwrata. Toriki Allah subhanahu wa taala, yo Allah waɗ en julɓe moƴƴuɓe, julɓe laɓɓinanɓe, julɓe laɓɓinanɓe Allah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray no gelorɗon noon, docteur en, hay ka hito en yiiɓe ronki. Ɓay haray ko yewtere ɓe adi en waɗande, haray buy ƴettaaka ɗo ka question réponse, kono inchallahu en continue e ɗum ɗo, sabu na enen surtout wuuruɓe ɓen e ɗee ɗo leyɗe ga. Haray ɗen hatonjini e anndugol ɗum ɗo moƴƴa noon, sabu na ɗum ɗo ko huunde nde tawata hiɗen ukki e mayre haa muti e mayre. Kono inchallahu en continue fii oo ɗo riba haa waawen anndude ko honno waawete naɓirde ngurndan men ɗan e ɗee ɗo leyɗe ɗe wonɗen, inchallah. Haray ɗo men yaafini fota, sabu na yimɓe ɓen no heewi moƴƴa noon ka question ɗo, kono haray ɗo men yaafini fota ko wona seeɗa. Inchallahu, yontere hannde kadi ɓay haray ko honno ko ɓeya, honno Alhaji Umar, Alhaji Boubacar en Jaare woni ga, kamɓe kadi haray kamɓe kadi ɓe waawa en ɗuytande e ɗee ɗo buy kala marnooɗo lanndal, surtout ko yowiti e oo ɗo riba kadi, ma ɗum e lannde goo kadi ɗen waawi marde haa yontere hannde, si jooni yontere hannde jaɓi, inchallah. E haray kadi ɗo men toro jama on kala kadi waawɗo waɗude bonne volontaire waawa sarsande en ustaasiiɓe ɓen ka meɗen, sabu na haray hino satti moƴƴa, surtout hannde on anndi ko ɗiɗo naati. E ɗum ɗo fof haray ko mbuuɗi woni konsomude, e haray kala waawɗo sarsande e ɓe Alhaji Boubacar Ndiare yontere hannde kadi haray no waawi men waɗde hito, haray noon hannde woɓɓe waltino seeɗa, e kono no anndi haray no ɗuuɗi moƴƴa noon, parce que kene si dottere naati ɗo no sarse haa 50 e goɗɗum euro, hara ko kamɓe tun hannde noon ko ɓe ɗiɗo naati. E haray kadi kala faalaaɗo waɗde sadakatul jaariya, sabu no anndirɗen noon haray si kala sarsanɗo ɓeeɗo ɗo, nde ɗo yewtere, ko wonde yahude e YouTube aduna on fof no jentaade nde, haray en anndaa kadi nde ɗo ko haa hennde tuma woni ko jentete, haray ɗum ɗon fof Allah okkay oti baraaji ɗin, haray ko en wallindiri en fof, jogondiri en fii no oɗo radio yaara yeeso, inchallahu. Haray on fof on weltanaama, on du'anaama, yo Allah subhanahu wa taala on weltana en fof, hawtindira en fof ka jannatul firdawsil a'la, hisina en, hisina ɓeynguure men nden, danda en bone e ɗee ɗo leyɗe ɗe arɗen e muɗum. En torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah subhanahu wa taala on hisin ɓiɓɓe men ɓen, hisina en, hawtindira en fof ko aljanna. Haray on fof on weltanaama, on du'anaama, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray yo Allah subhanahu wa taala on okku en waalugol e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. إن نشأ نخسف بهم الأرض. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.